Ko waddi yam aran ni, miɗo nder gooto ndotti'en tigguɓe Fodeco, ɗum ko en mbiyata trustees. Miɗo nder gooto hoolaaɓe ko yerdaaɓe ndotti'en Fodeco. Ɗiɗaɓre, min ngari moftorde nde ngam Fodeco hawti hoore e kuɓɓirle goɗɗe, ɓe mbiɗiti, ɓe ndaari joonde Fulɓe, rewɓe Fulɓe e fiiji duniyaaru hannde. Ko haɗata rewɓe Fulɓe jahol yeeso, ko wallitata ɓe jahol yeeso, no jahol yeeso ngol heɓirte, moye ngol hokkete, nde ngol hokkete, no ngol hokkirte, ɗi'i Fodeco e kuɓɓirle goɗɗe e duniyaaru kawti mbiɗiti e lesɗe feere feere, e lesɗe yaasi, e Nigeria bo, jihaaji feere feere, ɓe mbiɗitake, ɓe ndaari piiji limtaaɗi ɗi, no ɗi ngarete, no ɗi ngaɗirte, nde ɗi ngaɗete, mo haani waɗa ɗi. To ɗum wari Fodeco e luttuɗi e kuɓɓirle ngari anndina duniyaaru, ndaa ko ɓe tawi to rewɓe Fulɓe, ndaa ko haɗata ɓe jahol yeeso, ndaa ko wallitata ɓe jahol yeeso, ndaa bo no haani to ɓe mballitay ɓe, ɓe keɓa ɓe njaha yeeso, ndaa no ɗum waarete. Ɗum kanjum waddi min, ɓe waddi bo kala garɗo ɗo fuu, ngam wara faama biɗitol ngol, no ngol waara, nde ngol waɗa, e nde bo ko tawa, ko rewɓe ɓe ngoni, ko ɓe ngontiri, noye bo to ɓe mballitete, no ɗum wallitirta ɓe. Ɗum kanjum waddi min ɗo. Ko waɗi Fodeco haa yahi waddoy irin nde moftorde? Kuuje ɗuɗɗi. Yi'ugo yimɓe no mburti nder ɗum ɓe mawɗon, kanum en ngoni tosketeeɓe. To nden yi'ugo yimɓe nde e sakiti ton to gaɗa, to sey ɗum wari ɗum jooɗi, ɗum tefi to ɗume on ɗum waɗanta Fulɓe heɓa hanum en ma ɓe njaada e jamanu. To sey min tefi min kawta be woɓɓe annduɓe, marɓe enɗam, ɓe anndi ko ɓe kuwata, ɓe kuudata be yimɓe, ɓe ngiɗi koo moye fuu daa wuura, kala koohoowo fuu wuura heɓa bo no wurdi. To min mbii to ndikka min paama, min timmini ɗum duuɓi noye, duuɓi 5 e ɓe ngaɗa irin, ɓe tefa ko fofata, Fulɓe njooɗataako jam ko toye nde fuu no haɓdeteeɓe. Nden rewɓe maɓɓe ngalaa ko kuwa. Naane bo en anndi rewɓe no sippay, to ɓe sippi bo naa ko nde nagge soorete, kanjum wanno en ujina. To sey ɗum yiyata to nde haa ɗum timmini tefugo koye fofi huunde nde fe'orto ni ni, ɗum faami. To kanjum jeyi sey wi to jooni kam haani ɗum anndina duniyaaru e ngomnati, heɓa ɗum hoosa mataaki, ɗum hoosa laabi wo'ingo e wo'inango ngam heɓa ko moye heɓa jam Nigeria ma heɓa jam duniya fuu jooɗo jam. Sallallahu ala nabi karim. Abad, innde am Abubakar Gambo, ardiiɗo Fodeco jihar Plateau State. Alhamdulillah, min ngari workshop Abuja, gaɗeteeɗo les ardaaɗo Fodeco SPED. Nga ɗum workshop ɗum woodi mahimmanci to amin sosai, min paami abubuwa pal. Woodi no projet ji gaɗaaɗi musamman to har Plateau ɗo ko shafi health. Health, nga mi ɓeydi famtude dow majjum sosai, ngam ton ko ɓe jehi ɓe kawri rewɓe Fulɓe, hawti e worɓe nder seɗɗa, ɓe ƴeewi dow matsaloliji saɗarmaji ko shafi kiwon lafiya, wato jamuji noy to abubuwaji baraki ko shafi rewɓe, no ɓe jehirta asibiti, e ko nandi e non ɗum. E woodi kadi asibiti ɗum likita en na, ngam bincike ɗum jahuɗum ɗum fuu ɗum walayi sosai ko ngana seɗɗa. Amma alhamdulillah, hannde workshop ɗin ɗum min ngari min paami abubuwaji pal, eɗen ɗi ballay min yeeso no min njetta min ilmanto min ardi, musamman to jihar Plateau, musamman to jihar Barkin Ladi to woni, inshallah.